So ndaneri foltima ɓaleri, lelani buuɗal yurmede feeri. En jetti Geno joom buuɗal yurmede, sanga puɗal, mutal ha puɗal. Tagɗo kammuji mum, waɗi hen lampaji, suuɗi ɗum ha yooɗi. Werti leydi, feŋi kaaƴe, waɗi maaje, feri laabi, honni en hakkunde jeeri e waalo. Geno joom buuɗal yurmede, so buuɗal yurmede feeri feeñi, ɓatake bindaɗo, moni kala janga, ngam yeynade lappi pine ɓamtare. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, oɗo henna ɓatake mo jangaten ɗo henna. Mawɗo goto wala e dingire, Allah ne waɗi mo noon ko kettotoɗo WhatsApp. Omo hetto ɓiɓɓe fulɓe yewtoɓe e kala saaha. O saaha mo gonden, omo yara e duuɓi 87. En cowtata inde makko, ni leydi ndi o jeeya, ko kanko tigi haalani en ñalawma heccanki o. Wonde yen jettin bandiraɓe ɓe, Allah dene yoɓa moƴƴere, ɓernde moƴƴere lamde, labtunde, baɗɗo hunde ko alda e yeengo, taare eskey, dokke kam, balle kam, taw ɗum rewani e makko, o waɗiri ko Allah, nde tawno ko Geno woni bawɗo yebde. O wiyen jettin bandiraɓe oɗo ɓatake goɗɗo godaɗo. O haalni en ɓatake oɗo waɗi, e mo waɗi, e badɗo ɗum o, e nde waɗi, e holnden hitande waɗi, tene kadi ɓooyani. Enen noon en cuɓima hormade konnguɗi makko ngam wasde saktude ndin leydi e ngon wuro e nden inde. Sikki ala sagata gorko ari e laamorgo, leelani resi joom suudu mum, addi ɗum e laamorgo ngo woni ngo. Luwi ko wiyete studio woni cuuɗi ɗiɗi. Salle ne wonde defirde mum, cuisine. Galle yajani, o woni ɗon omo wondi e joom suudu makko. Ɓe ngoni ɗon duuɓi tati, Geno rokkiɓe ɓiɗɗo gorko. Hitande joyiɓire nde ɓe ngoni e ngal ɗon leegal, kanko gorko o gollata koye société goto, ko dognowo werla. Toɓo mango ari e sanga ndungu. Leegal ngal ɓe gonno ngal, won mawɗo goto ne wonno ɗon ɓesnuɗo. E hajande Geno huɓere nde honno nde dergiti yani. Omo jogino ɓiɓɓe nayo, ko hen goto wasi yalti aduna. Heddi mawɗo e joom suudu mum, kamɓe ɓiɓɓe tato heddiɓe. Taw kadi ɓe konno koye huɓere, walla ni mbiyen galle luwas, ko wiyete kasdi. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, mawɗo ala ɗo waali, tene kadi kammu nana jokki yaltinde diƴƴe mum. O sagata gorko gonduɗo e joom suudu mum, ne fewni salle mum ha yooɗi, ne waɗi hen ko wiyete photoyaji. Ene ngarɗini ɗum e mbaadi sifa yaadude jamanu mum, nde tawno ko suka jongomo. Noddi mawɗo, wimo, "An e joom suudu ma e suka ma kala, ngare njehen gallam koɗon ɗon hande Geno rokki on hoɗorde kala." Mawɗo ari, o itti hen suudu woturu, o rokki ɗum ɗo ɓiyi ko walanno ɗo. Ni woni ɓe ndendi tarodde wotere, ɓe ndendi defirde wotere, ɓe ndendi salle goto. Moni kala e suudu mum, kanko mawɗo omo jogii joom suudu makko e ɓiɓɓe makko tato. Kanko ne sagata gorko omo jogii joom suudu makko, sukaajo jiɗɗo heerorade galle mum, kañum tan mbele kañum waawa wuurdude joom galle mum. Debbo e gorko kala dañi muñal manngal ngam waawde wondude e ɓeɗo henna. Joom galle oya mo galle yanno, ɓayde galle o ko kasdi wonno ko luwas. On mahti galle o ha feewi, ha yooɗi, ha ŋarɗi. Ƴeewi joom jawdi galo, luwi ɗum on galle. Ndeysaan, ɓe goniri hono noon, mawɗo o ala sembe no feewi. Sukaajo kañum ne wiyanimo yo ɗaɓɓoy galle. Kala ko ɓe dañi ɓe pecca, kala ko ɓe dañi ɓe ndenta. Hanti hankadi ni ɓe mbayi kono jiiduɓe yumma e baaba ni. Hitande wotere fawi hen mawɗo o yalti aduna. O ɗaldi oɗo hen na sagata galle makko kala no woruno. Wori noon, kanko sagato omo toppiti ñamminde kon cukalon e on cuddiɗo mo oɗo henna mawɗo ɗacci. Wori noon ha waɗi duuɓi tati mawɗo cankiɗo hoyɗitini sagata gorko, o wimo ɓiɗɗo gorko mo jogiɗa o tinno toppito jangde makko. So mawni seeɗa e tinno nannumo e ko wiyete dawrugol, woni tan ko fate bangge laamuji. Ma yi gartam gonɗam hen ɗam, an a wawa sukkude heege ma walla ni heege koreji ma. Kono kanko ɓiɗɗo ma o momtu bojji ma, ha o momta bojji ɓesgu ma, kam e leñol ma kala. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke o wi o serani e kala saaha, omo yiya mawɗo o. Ene wiya mo hande sa fini hande, werlama o haade ma jolde hen. A jaggat ɗam ɗo kosam, mbaɗa ni walla mbattira ni. O wi waɗi saaha goto, omo wone werla makko. Camion goto nan to hen na ara, ndeke acci lawol mum, ala ko heddi so wonani ferewo mo. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, o yi woodi ko jagge volant oto makko, tourni oto e mbaadi yawde, taw kanko to woni ɗo kay hankkadi ni ko kuɗol jaggimo, ala ko heddi so wona werla garowo ne naata e makko. Ndeke yo ndeke ko on mawɗo cankiɗo dandimo ɗon. O holliri aduna ne yaha, ɓiɗɗo ne mawna. Nde ɓiɗɗo gayni jangde lelani, omo jogino sehil makko goto mo dognananno werla, hade makko dognude werla taw ko camion mawɗo o haalani on. On jaggi inde ɓiɗɗo o, nanni to kayitaji nannete, ɓiɗɗo heeɓi ko wiyete bourse. Yehi caggal leyɗele, jokkoye jangde mum. Nde ɓiɗɗo arti, naati ko fate bangge dawrugol e sumgoji ko fate mairie ji. Ɓiɗɗo gañi fiila lefol maire ngon wuro, woni lamorgo ngo. Waɗata, waɗata, on ɓiɗɗo sooti galle mo mawɗo oya cankiɗo. Taare honno mahti on galle ha ɓuri ŋarɗude. Waɗi ɗon ko wiyete galle bayeji, woni orphelinat. Musidɓe tedduɓe, oɗo henna mawɗo pullo dokkuɗo en e ngol ɗo henna cimtol, en cuɓima wasde haalde leydi ndi, ni wuro ngo, ni inde nde. O holliri tigi e jaati ko kanko waddani. O saha mo yaari duuɓi 87. Ɓiyi ko gorko, kam woni tigi maire o saha mo gonɗen. O holliri noon yen janngu hen aduna. Ƴeewen moni kala so tawi moƴƴere ne yoɓa walla yoɓata. E holko satti e uddidde juuɗe mum ha yaaja, jaɓɓo moni kala. Nde tawno ko ɗum woni gurdam aduna, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ɓatake jam, ɓatake windere, ñande amde, walla ni mbiyen ñande mawnde. Eɗen gone 3 jolal, ene hawre mawnde, enen kala nde ñantorɗen, cuɗoɗen, mbaɗen latiji. Njehen to juulirde ngam yettinoyde farillaji ɗi geno farli e men. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ñalawma moƴƴo malaɗo, yo geno rokku en jam. Buuɗal yurmede so feeri feeñi e windere, taare geno joom buuɗal yurmede. Ɓatake buuɗal yurmede ngam riwtude kala ko fati e musibbaji. Ɓatake ne holliri yo neɗɗo teddin ko wiyete sadak. Nde tawno sadak ne heewi sifaji, geno joom buuɗal yurmede, sanga puɗal e mutal, ɗofti ɗum ha yetti kadi puɗal. Serani wasiyade julɓe faade ko wiyete sadak. Nde tawno ko sadak woni njoɓari julɗo, sadak noon ko duwaw. Saɗa ñaago geno yo dañ ko gardinɗa. Kala kaɗa ñaago iyata won ko gardinɗa beele keɓa. Mi darima yeeso ma, rokkam, rokkam, tan way kono wawnere ni. Kono sikke ala kala jarore walla mantore nde gardinɗa ha weeli fittandu on. Sa renaki joni joni keɓa ko jiɗɗa, tawa haɓani wo haɓani ceerone teddungal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, oɗo henna bañowo fini subaka, haccitima ha reedu mum heewi, wakki fetel mum, lowi hen kure ha teddi, ngam yaade wañoyde faade toon to dow jeeri. O yehi ha o yalti wuro ngo, o ndaari funnangue e hirnangue, banggue rewo kame worgo kala. O waɗi sifaji maɓɓe, kamɓe wañoɓe, wo dicci hofuru ndu, wo toɓɓi toɓɓe makko, taw kadi ko toɓɓe biyeteɗe Gisan. Nden o waɗi toɓɓe ɗe ha gasi, dañi toɓɓere telɗunde. Wo limi, wo limti, Gisan makko hollirimo ko maayowo hande. O firti Gisan o, o tappi Gisan goɗɗo hawa gayni. Toɓɓere sakkirinde teeli hollimo ko maayowo hande. O firti Gisan o, o toɓɓi toɓɓe makko hawa gayni. O jangi toɓɓe ɗe kala, toɓɓere sakkirinde hollimo ko maayowo. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, nde tawno ngendiyanke biyeteɗo Baba Mal ni heewi wiide, yo geno dandu jambaro mayde e dow leeso, bojji sukaɓe kame kacali nayeɓe. O wi ɓayde ko maayowo, o mayata e wuro, o mayoyta ko ladde taare jambaro. O wakkima fetel makko, o yeehi, o ñalli yaade. Lelani gando Gisan, ene walno e nder ngoɗon wuro, ene fini ne dawta, ene waɗɗi e ngaaju mum. Yalti wuro ngo, yi ha woɗɗi seeɗa, tawi toɓɓe ne toɓɓa, pirtaka, jippi, laari toɓɓe Gisan nde ha hunde juuti. Wi taare o toɓɓuɗo ɗeɗo toɓɓe o noon, o yi mayde makko hande, kono elle o firtani Gisan o, sabu won sadaka yalti ɗo, so waɗi o sadaka o mayata hande. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, on mawɗo waɗɗitima ngaji mum, yeehi ñalli yaade ha yi sagata gorko goto ne lele less lekki, ene wakki fetel mum, walla ni ne afli fetel mum. O jippe ngaju makko, faye on sagata, o salmini ɗum ha sali gasi. O wi on sagata, min noon mi yitto toɓɓe ne toɓɓa e ladde he. E sikke ala ɗen toɓɓe toɓɓaɗe to e ladde he. Mi yitto toɓɓe ne toɓɓa e yaltirde wuro, ko toɓɓe gisan, kono toɓɓuɗo elle hande ko jiiɗo mayde makko. O wi ne laati tigi komin toɓɓi ɗen toɓɓe. O wi toɓɓi toɓɓe ɗe toɓɓunoɗa ɗe. Bañowo toɓɓi ɗen toɓɓe. O laari haw gayni, o wi bañowo ko jiiɗa. Bañowo wi mawɗo, jiimi ɗo hande ko maydam. Mawɗo wi ala. Won sadak feeñiɗo henna, so tawi a yaltini o sadaka mayata hande. O jali, o wi onon hay so neɗɗo ne maya ko ma muññi toon ɗum, o wi muññi dela hen, sadak ne hen. O wi mo hol sadak mo mbaɗanmi? O wi so yeehi ha nangue wuli, nge oñima, nge yaɓani takkusan, a ɓorat comci ma ɗi pop joƴƴinaɗi. Njaha ƴeewoya weduru mawndu no feewi, son ganda weduru woni sawru. Ngara lappa e comci he, ko ɗum woni sadak o ñande hen a mayata. Bañowo jali, mawɗo jali, ni woni mawɗo jokki yeehi. Bañowo sikki woni koye muññide ɗum caggal ko mayde arata. Ni woni kanko bañowo o jokki e ɗoygol makko, mawɗo yeehi. Nangue wuli, ha ala ko heddi nangue oñi, bañowo wula, wi joni yo naate wendu looto longal janaba. Bañowo ɓoori comci mum ha laaɓi naate wendu. Looti, looti longal janaba, salligini, ene fiɓi tubde tubu buya faade geno. Yalte ndu wendu, yaɓani comci mum, o siftori ko mawɗo o wino yo wat sadak o. O yeehi o ƴeewoyi sawru mawndu no feewi. O addi sawru ndu, o lappi ɗum e comci he, mboddi yalti hen. O wari mboddi ndi, o fiɗɗi comci makko, o ɓorni. O faami ndeke so tawi o yaltino e wendu ndu, o jaggani sawru o fiye comci he. Ma o jaggu comci ɗi o ɓorno, taw kadi mboddi ndi ne nder woni mbarodi baajol leydi. Fiɗamo toon saabo mayde makko hande. Ɗum woni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, mawɗo o wona mawɗo goɗɗo. Ko mawɗo kanko bañowo. Jinnaɗo makko meeɗino wadde moƴƴere, waɗani ɗum mawɗo gando. Ko on mawɗo gando arti oɗo saaha ngam faabade oɗo bañowo. Ɗum noon ne jeeya e nder wasiyaji, jinnaɓe golle golle moƴƴe, jinnaɓe nguure gurdam moƴƴam, jinnaɓe kaale ko moƴƴi, nde tawno ko ndesari wonande ɓesguji mon. Neɗɗo kala ko aawi ko ɗum soñata, neɗɗo de kala ko yeehi jeere nawi jeere ko ɗum duggata. So tawi a woyi ɓiye ko gaaƴiɗo, ɓiye dañata, ɓiye de ala no wayi, ƴewto silsil ma nde tawno histoire ne waɗa répété e kala saaha. Ɗum waɗi ko wasite wiye neɗɗo yo moƴƴu, yo few, kala ko tongu dasi martira ha e koyɗe jomum. Ɗum woni koɓe mbiyata yama arte maɗa. Ko konngol Pulaar laamgol laaɓtungol, so tawi en kaali dabare, hay sene woodi weeɓaani. Dabare ko ɓernde bonde, ko gañannoɗa neɗɗo moƴƴo, rutto arta e ɓesngu ma, tawa ana ma yiya yehi, heddo on ne tampa e aduna. Konngol moƴƴol ko sadak, wasiya ko sadak, kala ko mbaɗɗa e moƴƴere ko sadak. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, tinnoɗen e sadak, geno walla en, tinnoɗe e moƴƴe ɓatake, buuɗal yurmede so feeri feeñe windere ko yurmede. Moni kala ne ɗaɓɓoya ko ñaami, ne ɗaɓɓoya nguura ko yurmede. Buuɗal yurmede so muti ko yurmede, moni kala nan ɓatti mbaldi mum, ne ɓatti cuddiɗi mum e sukaɓe mum. Ene ɗaɓɓa ɗoyngol beele foftina ɓandu mum ko yurmede. Ɗo ndaneeri folti ɓaleeri, hunci leelani buuɗal yurmende, feere windere ko yurmende. Yo geno rokku en sakkade yurmende mum, enen kala gonten yurmende, jurmodiren beele mbawen moƴƴinde aduna men. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, yo jaam ñallo.